لئن قدمت قلبي رجال فطالما مسيت على رجلي فكنت مقدما eɗen gandi pete jeeri mbiɗen ndenden gollen janggen ko noon mbimi petenaɓe ko noon petenaɓe poti wadde saabu ko dendal wannoɓe koɓe mbaɗi ko pete ananɓe pete koreji mabɓe ɓeɗo limtaɓe tubude Mamadou Sile Amadou Bala Racine ha yetti Eliman Yaya Samba An gonɗo hen joni gila 1865 ha 1988 hakke duuɓi temedere e duuɓi nogas e goo walla ɗiɗi petenaɓe ina gonde petenaɓe e ɗeɗo gueɗe ɗe kalɗen golwole petenaɓe golwole ɗe ne kewi no fewi kono noon way noon ko dendal way noon ko ndende jangge golle jeeye ko jeyno ɗon woto jaaɓe tettede hay hunde so jaam yeynama jeyne jaam so wiyama dendal mbaɗe dendal so wiyama unité mbaɗe unité so goɗɗum ɗum ari kadi nan ɗon golwole petenaɓe 33 kamɓe ɗeɗo jettoɗe limtuɗen e ɗe jamaɗeɓe limtuɗen kanƴe fof eɓe tawa subahana jala mo jandu pete pete ina tawa wolde Bungowi ɗum ko 1213 pete ina tawa wolde Guriki pete ina tawa wolde Madi to Gunagol pete ina tawa wolde Dabiya Rewo pete ina tawa wolde wiyetede Ndendori pete ina tawa wolde wiyetede Muderi pete ina tawa wolde wiyetede Didel hakkude Jomto e Silla pete ina tawa wolde Alkabeje hakkude Galwe e Nguy pete ina tawa wolde Caski pete ina tawa wolde Samba Gurmel to wasatake pete ina tawa wolde wiyetede Dirmboƴa pete ina tawa wolde hakkude Mamadou Mbowba manama kalɗa joni lamtoɗo cuwa biren to rewo sande tedgol pete ina tawa waqatu mana ha joni Abdallah pete ina tawa Dupal Sabali pete ina tawa wolde mana ha joni wiyetede Bakel pete ina tawa wolde Kokki pete ina tawa wolde Moyti pete ina tawa Mongel pete ina tawa Burguduna pete ina tawa Aten pete ina tawa wolde Jorodu Gadano pete ina tawa Jorodu Ɗimmo Jorodu Gadano hakkude Almami Youssou way Madi Toro Jorodu Ɗimmo hakkude mana Abdoul Bocar Al Dundu e Ibrahima Almami Mamadou ɗiɗi fof peten tawa Dupal Wending peten tawa wolde Dungel Dadde pete ina tawa Lobguel on Mamadou Sile Amadou heddi pete ina tawa Gawdal Kooli wolde mana Samba Diadana pete mana ha joni ina tawa ñande Dupal pete jeeri ñalawma aljuma 1er août 1872 pete ina tawa wolde Lilia pete ina tawa mana Dupal Wending pete ina tawa mana kamɓe duppi Dooji petenaɓe duppi Balel kamɓe duppi Kolkol kamɓe duppi Dundun kamɓe duppi Kaaji koɓe daño hen ɓe nawti ɓe duppoye mana Kokki ha ñalawma hande petenaji huccita ko ɗon ɗum woni 33 wolde manade e Aliou Pendo noddi jambareɓe pete nooti kabda e Elimane Mamadou Sile Amadou Bala Racine nayɗe o nooti ko Ibrahima Mamadou woni 37 wolde jam jam ni ceerno jam jam ni ceerno jam jam ni ceerno